no hoordete. Koorka ari e holno hoordete, Allah. Koorka ari holno hoordete. Aade tinno hoore mum tiiɗaani. Tettode ta yii ɗum tan, ene ɓutti. Tan ko bone de, ko bone. Sa yii neɗɗo nganndanɗaa hoore ma ne fii yeeso ille caggal, walla a yii waandu reeru, yo Allah faaban de. Te mi kaldaani ma, kaldan to e Dorgo. Mi kaldaani ma an. Min kam sikkam, neɗɗo so woni mawɗo kilifaaɗo, woni baabiraaɗo, arti haa e kommbal maaji, waare mum ne yuɓito, foti ko haalde galle mum ne reena ɓesngu mum, hono yaa so surtout yaa galleeji ɗi hono yaa loroyi. Nganndu-mi neɗɗo so woni gambo, a faami de, ma ɗum ni jahi yaltude. Tette tan tawa toon. Gambo de itti koye poos mum, e poos gorko mum. Nganndu-mi kadi neɗɗo so mawnini laafaaji, wayi no ngana bal pusɗo ni. Ta ha tem de, ta ha tem. Assalamu aleykum. Hayyo kaw, hayyo kaw. Allahu akbar. Taw, taw, taw. Hayyo kaw. Allahu akbar. Taw, taw, taw. Titimi, titimi, taw, taw, titimi. Abi toon. Titimi. Mi teyɗino, mi teyɗino. Mi tampino, mi teyɗino. O yiɗi wiide ko min teyɗino. Min teyɗino, min tampino. Min lori. Won gonɗo ɗo moƴƴay. Mungo, mbiɗa on keyɗi. Teyɗino. On keyɗi. Eyi. Teyɗino. Maa to njahon on njotta ko toon keyɗon. Hayyo. Ko ngarɗon ɗo ko on keyɗi on ɗon ɗi. Ha? Kam ko yalti galle ko. Keyɗi. Eyi. Ɗum tawi ƴowa ñaama haa para, ɓuri en bonde o ka baali. A nani ko kaali ko bappa en? Nani. Oɗo waalo wayde, mi waalo de jinmi ɗum haa weeta. A nani? Nani. Haalooɓe, haalooɓe kam njewonata heen. Min mbeɗa hokka baali. E jooni fof ko ari haa ɗo hannde ɗum. Haalaaji ɗi fof min nani. Taɗi, taɗi. Naati. Aɗa anndi. So naati, so naati, so jaaƴi, so jaaƴi, so haaju ma alaa heen. A waɗa feere kirnda. Janngo juulde. Heɗo. Nde wonno wiyeede bonani bon ko huunde wiye tawe ma. Min tawata heen. Ari haa ɗo, geɗel gootel ñaagii ma. Min kala ko mbawno wadde on, mi yarli, mi yaafi ɗum. Kadi mbimi onon njalluɗon kam, njaafoɗon kam. Min tallimi, taafimi. Mi yarli, mi yaafima. Min tallimi, taafimi. Mi yarli, mi yaafima. Kam so nani. Nanaani. Par ce que kam koɓe jasɓe. E, hay sa yaafima ɓe dagaani. Baba so fettima, fettir ɗum o foti. On ndaram si e kono jibinaaɗo. Dul, aɗa yarno, aɗa yaafo. Tan. Mi ralli mi laafi. Mi ya tallo a laafi. Kala ko wonno yam, mi itti, mi yarli, mi yaafi. Tawa la la la. Yumpay, aɗa yarno, aɗa yaafo. Min woni cukalel nganndanɗaa ɓurngel famɗude ɗo e galle. Ko min foti. Eyi, eyi. Mi anndi ɗum jooni, min ɓuri foti yaafnaade kala gonɗo ɗo e galle he. Jooni, aɗa yarno, aɗa yaafo. Ndeysaan. Mi yarlin ma, mi yaafin ma. E ni talla ta fo. Talla ta fo. Janngo noon juutoya. Tal, tal. Sa nini mi yarno ma, mi yaafo ma. Tal, tal. Jannga juutoya. Tal, tal. Mi yarlin ma, mi yaafo ma. Talla. Janngo juutoy noon. Tal, tal. Min yarno mi yaafo ma. Baaba galle. Mi yarlin ma, mi yaafo ma. Tan ni wuri, inchallah. En mbattini muuri, en mbattini muuri. To weri mbeydi mbusani. Eyi. Koorka ari, holno hoordete?